Allah tan woni mawɗo. Allah tan woni mawɗo. En njetti Allah no feewi. Senaani ko Allah tan woodani subaka e kikiiɗe. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo leɗɗe ene piiga ene ndesna. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo noddinoowo ene noddina, ɗoon ɗo kabbiroowo ene wiya Allahu Akbar. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo hono oo ɗoo ñalawma mawɗo koornooɗo ene tali. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo darapuuji Lislaam ene ñiɓee e dow galleeji. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo maaleeji Lislaam ene ndarnee, ene teddinee. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo almaami ene daroo e mimbar mum, ene juula e dow Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah tan de woni mawɗo ɗoon ɗo neɗɗo ene jantoo innde Allah, ene wiya laa ilaaha illallah. Ko Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo maccuɗo Allah ene muusira sabaabude goonɗinde Allah, omo hellira sabaabude goonɗinde Allah. Allah tan de woni mawɗo ɗoon ɗo neɗɗo koornooɗo ene timmina koorka mum taƴa so naange mutii. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo neɗɗo mo ngannduɗaa ko koornooɗo ene ñaantoo haa yooɗa, o ñaantoroo cinkal jaɓaneede e oo ɗoo hono oo ɗoo ñalawma. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo maccuɗo Allah ene laɓɓina koorka mum. Omo laɓɓinira koorka makko e yaltinde mudduuji koorka makko e jawdi makko laaɓɗi. Allah tan woni mawɗo ɗoon ɗo lewru koorka ene yawta, lebbi hajju ene naata, annoora Allah mawɗo o ene nuunɗa e ɓerɗe jiyaaɓe makko. Allah tan woni mawɗo, en njettii mo njettoor mo ngannduɗaa ko mo haandi. Eɗen ceedii deweteeɗo alaa so wonaa kanko, denndidiiɗo alanaa mo. Eɗen ceedii mo, kanko tan woni Allah ceedagol ngol eɗen ndesoroo ɗum haa ñalawma ummital, kono ñalawma darnga. Eɗen ceedii wonde koohoowo men, annabi men, giɗo men, biyeteeɗo Muhammadu, ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko, ko giɗo makko, ko sehil makko. Eɗen ñaagii Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah juul hisna, barkina e dow oo ɗoo annabi meɗen ɗo tedduɗo, nelaaɗo meɗen koohoowo tuugnorgal hono manngal, joom ɓernde hono yurmotoonde, woni koohoowo men Muhammad, kanko e ɓesngu makko e sahaabaaɓe makko, ɗoon ɗo jamanuuji e adunaaji ene mbirtoo, ene cansondira, tawa kadi ene wondi e kisal, kisnugol ngol keewngol. Caggal so ɗum ɓennii, e heen mooɗon jiyaaɓe Allah, nganndee de oo ɗoo mooɗon ñalawma, ko ñalawma juulde de, ko ñalawma hono weltaare. Nganndee ko ñalawma mo Allah yuɓɓinta yimɓe ɓe e jeyngol, o yoɓa ɓe kadi hono njoɓdi moƴƴiri, o naatna ɓe hono aljanna. Nganndee oo ɗoo ñalawma hannde, kanko woni arwannde lebbi hajju mo ngannduɗaa ko jaɓaaɗo. Nganndee oo ɗoo ñalawma hannde, ko ñalawma mo Allah ene mawninana heen ne'emaaji muuɗum wonande juulɓe goonɗinɓe mo. Omo werta lahe teddungal e oo ɗoo ñalawma, o wertana ɓe ɗum. Nganndee oo ɗoo ñalawma ko signe, ko tampon wonande Allah e dow denndaangal ñalawmaaji e jemmaaji keddiiɗi ɗi. Nganndee oo ɗoo ñalawma, Allah ene waɗɗini heen kala koorannooɗo yo taƴ, omo harmini koorka e oo ɗoo ñalawma. Nganndee oo ɗoo ñalawma de, maleykaaji Allah ene njippoo sabu juuraade yaarooɓe iidoyde, yaarooɓe hono juuloyde. Eɗi caroo, ɗi cattoo e laabi he, bannge ñaamo e bannge nano. Ɗum ɗoon fof taw ko seedaade ɓe Allah wasortoo ɓe woni juulɓe. Eɓe njettira ɗum Allah, eɓe calmina yimɓe ɓe, eɓe ceertoo wonde ɓeen ngariino hono iidi. Ɗum waɗi, enen fof ndennden kulen Allah e denndaangal alhaaliiji meɗen. Enen fof ndennden, ceedoɗen, torroɗen Allah e denndaangal konnguɗi men e golleeji meɗen. Kadi ene waɗɗii e dow meɗen tottude asakal muddu hoore, sabu asakal mudduuji ɗum hoore ko kañum laɓɓinta koorka ka. Kadi ko dokkal wonande musidɓe mooɗon miskineeɓe, kadi koko hafrata bakkaruuji mooɗon. Ko neɗɗo o, omo yaltinana hoore makko, o yaltinana mbinndaan makko, o yaltinana joom suudu makko, o yaltinana hono sukaaɓe makko, e kala ɓe ngannduɗaa fere mumen waɗi ko e dow makko. So tawii kay omo jogii ko ɓurti nguura ñalawma makko hono iidi o, asakal muddu hoore waɗɗotoo noon koye peergol fajiri ñalawma hono juulde o, ɗo almameeɓe tato ɓe. Ene dagii yaltinde ɗum to Imaamu Shaafi'i gila to arwannde koorka. To Imaamu Abu Hanifa, on kañum ko gila koorka suwaa naatde ɗon. Wa amma Imaamu Maalik, on wii ko ko adii juulde nde ñalawma gooto balɗe ɗiɗi, ene dagii njaltina. Kono noon ko ɓuri ko caggal nde fajiri feeri, subaka juulde nde ko adii iidoyde, joomum yaltina. Nganndee de kala mo yaltinaani mudduuji muɗum haa ñalawma o ɓenni, o aardaniima sakkoore Allah. Yo Allah danndu en e ɗum. Njaccano-ɗee mbaɗon ko Allah yamiri on, to konnguɗi mon e to golle mon. Oo ɗoo ñalawma, ngalɗinee heen miskineeɓe mon e waasɓe mon, ko ɓe njahata eɓe njeloo, eɓe ñaagoo. Kadi kala gardunooɗo e laawol, so omo hoota, yo hootir laawol bonngol. Kadi ngannden Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, ɗo koorka neɗɗo ene liggee hakkunde leydi e asamaan, waawaa ɓamtude ka haa ka yettoo Allah so wonaa asakal mudduuji kono koorka. Ɗum noon yo Allah wallu en e waawde waɗde ɗum. Kadi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo yiɗi, omo ɗaɓɓiri en kala baawɗo duusde lewru koorka ndu yo duusu. Woni oɗo ñalawma hannde so ɓenni balɗe jeegom e lewru Shawwal en woni humtoraandu heen, o hoora heen balɗe jeegom. Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, kala koorɗo balɗe jeegom e nduɗo lewru, duusde lewru koorka ndu, oon wayi kono hoori denndaangal hitaande nde fof no fotirno, ko ɗiin baraaji woni ko rokketee. Woni oɗo ñalawma njarlondiren, enen fof njaafondiren. Kala ko wonnoo e hakkunde yimɓe ɓerɗe mumen, ngañgu, e tikkere, e dumtondirgol, e deentondirgol, ɓe mbaɗa feere ɓe ngitta ɗi e ɓerɗe maɓɓe haa laaɓa. Ɓe mbaɗa feere ɓe njokkondira, ɓe njarlondira, ɓe njaafondira, ɓe moƴƴondira, ɓe toddondira. Sabu ko ɗum ñalawma o woni ko ɗaɓɓiri ɓe, ɗum woni ko Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah rokku en noon waɗde ɗum. Yo Allah rokku en barke ñalawma o. Yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri, kadi eɗen ɓeydi en ustaaji. Yo Allah jaɓan en golleeji men moƴƴi. O yaafo en won fergitte meɗen. Jaahi nabiyyi wa ashabihi. Yo Allah yoɓ jinnaaɓe men e seereɓe meɗen moƴƴere. Yo Allah juunan en ɗumen seeɗa meɗen, waɗa en cellal e kisal. Jaahi nabiyyi wa ashabihi. آمين. اللهم انصر دينك وأهل كادوغل. آمين. اللهم انصر دينك وأهل كادوغل. آمين. اللهم انصر دينك وأهل كادوغل. آمين. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد. آمين. اجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. آمين. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. آمين. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين. آمين. وأهلك من كان في هلاكه راحة للمؤمنين. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم اغفر للخطائين فعساك أن تغفر لنا. آمين. اللهم إننا مذنبون فاغفر لنا ذنوبنا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. آمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. آمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. آمين. اللهم خالقنا في معاشرة الناس بأحسن الأخلاق. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والأرزاق، آمين، والبركات والعطايا والمنح. آمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين. آمين. اللهم انظر إلينا بعين الرحمة والمحبة واللطف واليسار. آمين. والحفظ والأمان والثبات والتمكن والعناية الربانية. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة، آمين، وقنا عذاب النار. آمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا، آمين، وقيامنا وأذكارنا وزياراتنا. آمين. واستجب دعواتنا كما وعدتنا. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. في الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. آمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. وسبحان الله بكرة وأصيلا.